Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Pidi TV on calminam on juram ko weltare kal wonanta min sahakal ardu ɗo yet gam humpirde mon onon auditeur et téléspectateur uji Pidi eɗen jogui émission oɗo kes wiyete ko émission fait divers kala ko kewi e yontere nde to batte fait divers en min garɗo gam waɗanta ɗum bandiraɓe ɓe eɗen ji Sénégal o saaha ene hawni no fewi saaha kal ma yi de histoire uji gandanɗa hoorema ma namno est ce que koye nder Sénégal mo gonɗa saabu andirano Sénégal ko leydi diine leydi fina tawa leydi jurum monikala jogo jurum e goɗɗo leydu gacce e kerse ɗum Sénégal naɓe joguino mais ɗiɗo dumunnaji kal elle ɗum ɗon woni koye yaade lawol muɗum ene hulɓini no fewi fait divers mo gueɗirtoɗe no ko haare hakkude debbo bandiraɗo debbo e banum gorko bandiraɗo gorko wiyete ko S Goudiaby inde muɗum koko sowa bandiraɗo debbo en wiye Germaine kanko de bandiraɗo debbo ɗeɓno yoɓade fittandu bandiko gorko caggal kanko bandiraɗo debbo no hollir oɗon koko ƴetti paax ari dajjiti suudu makko naati hen yinno ko wardemo kankane o yiiɗi dartade fabade fittandu makko o wisi e oɗon essence après o wedde mum berin almet suku gorko noon woni S Goudiaby hande nene situation critique woni koye leeso hôpital kanko Germaine police wattinim fawde makko jungo o hollit ko hunde nde o nimsi no fewi kono o waɗiri ɗum ko fabade hoore makko fabade fittande makko saabu so woppino bandiraɗo gorko on koko wi watnomo laaɓiki oɗo fait divers jahten koto Guédiawaye wahinam Nimzat leegal e nder Guédiawaye ko suku gorko dañƴo duuɓi 17 kañum yani cukalel gorel mo duuɓi mum jettaki taw e duuɓi 10 cuku gorko janɗo e cuku gorko hono muɗum ko hunde gandanɗa hoorema ene yiiye joni saaha kal ɗo e leydi ndi Allah andi kamɓe ɓeɗon worɓe holton eɓe jii on musiba e keɓi holɗum aussi woni fandare mabɓe e ɗeɗon bone kanko suku gorko no fawanode jungo o holliti ko ngol ɗo lawol woni premiére fois ngol ɗo woni lawol gadigol o waɗa ko wayni o wonno tan koye ƴewde holko ɗum nanda et en plus cukalel mo yiyangel woni ngel mo suwangel yettade e duuɓi sappo ko cukalel mo anda ngel inde mum koko sowa ko Emba Ba kanko cuku gorko mo duuɓi 17 ko CS kanko ne inde makko koko sowa caggal muɗum police fawe makko jungo ngam ƴewde holɗum fawede e dow makko oɗo fait divers ko sukaɓe ɗiɗi worɓe waɗanoɓe invité batteri kamɓe dal wonɗe noddano yooɓe gar eɓe gotto suku gorko biyeteɗo Samba Wadde goɗɗo wiyete ko Mamadou Diallo nden jahnode e mbaɗa invité ha maare ɗiɗi ko pala maare ɗiɗi o fawa kamɓe ɗiɗi dal eɓe dañji caɗele ha Samba Yadda fi Mamadou Diallo piggal mo gandanɗa hoorema certificat médical o waɗi jugé ko mo jooɗo balɗe 15 ɗo wawa liggade balɗe 15 gandanɗa hoorema il faut ko o lelo o fofto o safro caggal muɗum kanko no portunode plainte Samba Yadda fawa noon jungo ha ma lela kaso ko tolni e lebbi 6 oɗo fait divers ko ɗo yete Mariste e Parcelles ɗo yete Mariste e Parcelles Assainies 12 gokkati debbo en e ɗiɗi rewɓe taw yeeyoɓe koye mumen kañumen jagga e nder appartement ji meublé chose goɗɗo récurrent joni no fewi ɗo yete nder Dakar so en tumnima e observateur tottirɗo oɗon kabaru omo andin ɓeɗon 14 fof duuɓi mumen ko kamɓe sukaɓe worɓe ɓe dañi ko duuɓi 17 ha duuɓi 21 sukaɓe rewɓe noon dañi ko duuɓi 19 hay goto mabɓe wona gorko te kamɓe ɓeɗon nde jagganode ɓe loskoji mbaɗa ɓe kolliti ko e lewru korko yawtude ndu eɓe jaltani ala keɓe mbaɗi eɓe jinno ko wadde rattrapé temps oɗon e lewru korko ɓe joɗino eɓe jaltani eɓe mbaɗani haydara kamɓe dal ko ɗum ɗon woni gurdam mabɓe ɓe battidimo fawede jungo ɓe mbaɗan placé mandat de dépôt oɗo fait divers jahten koto Mbour cukalel dewel dañguel duuɓi 14 mo inde mum sowa Emma kanko de o wi jibinaɓe makko ko gujjaɗo taw noon o yeehi galle suku gorko goto entre guillemets copain makko enen mbawi wirude noon ndeket ko toon e oɗon o yi o waloy toon caggal mum o noddi jibinaɓe makko o wi ɗum oto goto ɓalejo hawre makko oto o wujjimo nder oto sukaɓe 4 worɓe gonno toon sukaɓe ɓeɗon jani makko mbaɗimo violé no babiraɗo nanɗone ɗum ɗon waɗi porté plainte contre X ha anda holɓen gujjuno ɓiyum holɓen lelde ɓiyum mais caggal muɗum o hollitam no enquête o waɗano nde
holliran kanko sugu debbo ndeket ko haalanno ko woodani sabu ko gummiɗo ɗon e galle makko o yehi galle sugu gorko goto joni téléphone makko waɗanode retracé andina ko galle sugu gorko goto mo yanowo mais enquête o ɓeydi wadde avancé ndeket sugu gorko ko bannoɗe mbo menacé il fallait forcément ko waɗa ɗum ɗon en mataw wonko andinimo walla ma wooda ko bondanimo kanko oɗon sugu gorko noon o fawama jungo pour détournement de mineur oɗo fait divers mo battidirtoɗe noon ko debbo goto joguiɗo bammineri woni boutique jeeyowo kala ko fayte gueɗe cukalel sukaɓe kanko wujjina ko tolni e million ngaji 12 wujjinimo noon ko sukaɓe ɗiɗi rewɓe ganduɗa hoorema ko kolinoɗo ɗumen o totti ɗumen boutique makko yo géramo yo jeeyamo ɓeɗo sukaɓe ɗiɗi hen goto wiyete ko Aissatou Zoumra keddiɗo ko Mariama Diamanka ɓeno kolli ɓeno o holliti no joguino nde sikkuji ɓen ko mbaɗata détourné halis makko ɓen ko gujjata halis makko ndeno waɗi porté plainte no portunode plainte enquête waɗi golle muɗum kanko sugu debbo biteɗo Mariama o jaaɓi ko gonga eɓe gujji halis makko mais erdi hunde fewdar plan o ko biteɗo Aissatou on woni hoore on fewji hunde nde caggal ɗum police fomiɓe jungo kamɓe sukaɓe ɗiɗi rewɓe ɓe eɓe jaɓani ni ko kamɓe mbaɗi ɗum mais no téléphone aji ɓe mbaɗanode retracé vocal uji ɓe mbaddannoɗi appel aji kanko Aissatou e Mariama ɓe mbaddanno holliti ndekete koɓe ɓooy fewjude ndeɗon feere juge o waɗi donné ko kamɓe ɗiɗi meɓe lel ko tolni e duuɓi ɗiɗi kaso gasi ha laaɓi pour ndeɗo yontere fait divers mo gaddannoɗen ɓesguji ɗi en fewi gasta mais ene jubbata hen tan ha ñande wonde inchallah ɓesguji ɗi en jaago ene gartirta hakkillaji mumen Sénégal wona ni wonno Sénégal mo ganduɗen o Sénégal jaam deeƴere enen gownoɗen dañde tan ko gownoɗen nande tan ko leyɗele takkiɗe men ɗe ene kaale won bargoli won nguya won kuuwuji mbiyanɗen sah ɓeeɗo waɗoɓe ɗum berkeɓe yimɓe mais hande subaka mo pinɗa foof ma nanɗo e leydi Sénégal ko gandanɗa hoorema cikkata gonɗa koye ɗanade gonɗa koye hoydade jewdi aduna jarani won hunde yaltude e aduna gandanɗa hoorema wiye oɗo ko ni jarani won hunde yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda aduna o koko gasi ha laaɓi kono yo yoɗne tan rewne lawol aussi on jarama no fewi ha gongol inchallah